السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دنت لويت دين ما تتبال ان شال منا من فون نياغنا مال مجر اكلا دنت كديس وجوي دين جوري هادويت دمنا نغفت نام ني مصيب سيال بريمير نام نال نغادر دين او دو نام ني دو يوند او دو سوغا دبو ما تاو مجينا من دكنو دم جمال بندوكي ما تاو بندي بغد كان سوغ دبو او يو يدا اون joni noon ɓe mbi wonde so tawi o yiɗa on so resodira noon kanko wiyete ko ɓe gonta humam moye goɗɗo e o namni ɗum ɗon holko saria haali hen ko jiɗɗen wiide jinnaɓe ngala e gonga. So tawi ko majjere ɓe goni yombata feere ɓe jalta e majjere. Dewgal wawnere tawaka e sunna, dewgal wawnere tawaka e l'islam. Dewgal premier condition mum yataw ko desowo e deseteɗo eɓe jiɗodiri. So ɓe jiɗodirani premier condition oɗon déjà so ala hen dewgal ngal ngal sellani. Ɗum noon haaditani ne garen ha mbayno leydi. Sen ƴetti tan garɗo e haqqille men goto ne tawe to Bukhari e tonggore makko 6945 jiɗɗo foof ne wawi waɗode vérifié. To ganduɗa oɗo debbo woni oɗo ko mi sikki tan juman inde nde ko Khana Saw wiyete Khana Saw bintu bintu Khuzaima. Oɗo ko Ansar o wi wonde o meeɗi kanko hoore makko wiyete ko ennam e bam makko hokkimo ko wiyete ko de gorko o yiɗano gorko o. O yeyi to nelaɗo haalani ɗum sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo firti dewgal ngal. Sa yii kadi ne hadis goɗɗo ne woodi kadi oɗo kebraɗo ni Ibnu Abbas hadis oɗo kadi ne tawi to Abu Dawud tonggode makko toon ko 2096. Oɗo aussi ne Ibnu Abbas oɗo hadis omo hebra ɗum wonde oɗo ko wiyete gonam suka debbo ganduɗa ko mbomri ni ganduɗa goram e jinnaɓe mum kadi ndesnuno ɗum kadi ko wiyete gonam gorko. Soko debbo o yiɗa o yeehi o wullitoy to nelaɗo nelaɗo firti dewgal ngal. Ɗum noon hadisaji ene kewi garɗi hen. Mbatten haqqille dewgal wawnere tawaka e l'islam, dewgal forte tawaka e l'islam. Saɗa hokka ɓiya hokku ɗum mo yiɗi. Heddoto noon ko so tawi a hokki jomum kaari jomum wi yiɗa oɗon a ƴewanat ɗum goɗɗo. Walla kanum so addanima goɗɗo wi yiɗi ko kaari a ƴewat oɗon mo wi omo yiɗi o. So tawi ko ardi fof ko julɗo, so tawi aɗa andima aɗa andi famille makko andirani ɓe won certain gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe ñingeteɗe gueɗe ganduɗa julɗo farani tawrede. So tawi a ƴeewi ɗum ɗon foof hankkadi wiyete ko enen saria ko wiyete ko yamiranima yaawi wonde ɓiya a hokkata ɗum hankkadi hay goto saabu holɗum wonmo ƴamanɗa ɗum salima. Sa waɗi noon so tawi jomum ko wiyete ko wonko hefti ɗum e bonande ko an o gorko an babiraɗo an responsable. Ɗum noon mbatten haqqille dewgal wawnere tawaka e l'islam. Premier condition dewgal ene jeeya hen ko wiyete ko resodiroɓe yareɓe jiɗodiri debbo o e gorko o. Eyyi ɗum noon a salminama a juurama ɗum ɗon mbawno jabade namdal ma wa salam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E namdal gongal ngal musidɗo namdi o wi wonde ko mataw ko won babiraɗo maayi joni noon ko wiyete ko bagage makko fo ɗonodira ha heddi bitikaji omo jogui bitikaji mataw ɗiɗi. Ɓe mbi wonde bitikaji ɗi donetake saabu hollum ko ɗi maadi. O namdino o wi so tawi maadi ne rone. Ko jiɗɗen wiide neɗɗo so tawi maayi hunde mum foof ene rone hunde foof. Kala ko jomum acci ganduɗa ɗum ɗo wona ko yimɓene cakkani ɗum ko heddi ko fo yimɓene mbawi ko wiyete ko ronodirde. Woni maadi mun, woni guesa mun, woni ko wiyete ko ennam lowre mun, woni bitkaji mun, woni galleji mun, woni foof. Donc yimɓe ko wiyete ko so tawi ko galle tan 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 on ronodiri a heddima galle mo koɗɗon o onon foof ɗum ko onon ƴewata. So tawi on gandi oɗon pamodir oɗon mbawi ko onon foof ko wiyete ko hoddude galle koddone galle galle o mbaton ko wiyete ko yeydemo e feccudemo. So tawi ɗum ɗon foof kawral waɗani galle e hoore mun ko wiyete ko oɗon mbawi ko wiyete ko yeydemo kore mum fof ko wiyete ko ennam ƴewo e galle goɗɗo huuɗo hen ha surtout noon wiide wonde mo acci bitikaji wonde koɗi maadi bitikaji ɗi koɗi doneteɗi. Heddoto ko soit ko yimɓeɓe ko wiyete ko ennam peccat ɓe dartoro bitique ɓe ga dartoro bitique jomumen ko wiyete ko mbatta nanggude loise bitique o bitique o heddo compte mumen walla ala jomumen tawi ko jeeyat bitikaji ɗi ko wiyete ko pecca haaliss o. Kono bitique ene rone maadi ene rone leydi ne rone woni guesa mum woni terrain mum woni hunde mum foof. Donc mayɗo kala ko acci banggue ko wiyete koynam ko wawi ronede ɗum ene wawi ronede galle noon moɓe koɗi o oɗon galle so tawi pamodiral ne woodi e mbawi ko wiyete ko wasde feccude oɗon galle. Ɓe mbaɗa galle bam mabɓe galle adresse mabɓe wonɓe ɗon ɓe nena ɗon ɓe gala ɗon ɓene kala to jeeya ɗum e garti ɗon ko adresse munen ɗum ɗon koye dow kawral. So jomumen ɗum ɗo foof kawral waɗan hay galle mo koɗi o hay galle o en mbawi yeyde jalta galle o mono foof ƴewoy to woɗi. Eyyi ko ɗum noon mbimini bitkaji ɗi koɗi doneteɗi eɗi poti ronede. Ɗum noon a salminama juuram fewi wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E namdal musidɗo gongal ko banggue ko wiyete ko safrorade leɗɗe. O wi c'est à dire oɗon joguiɗo leɗɗe omo safra leɗɗe so tawi safrorade leɗɗe makko ɗe holko saria haali hen. Ko jiɗɗen wiide banggue lekki woni cate mun woni berem lefi mun
woni kobje mun, woni ɗaɗi mun, woni condi mun, kala ko wawi wonde woni piindi mun, lekki dow ha les, lekki ala fof ko boni e lekki, lekki ne wawi safrorede. Tanke ɗon lekki ki ganduɗa, lekki ki ki waɗaka tutu mo ganduɗa goɗɗum ko wana ko Allah yamiri, ko wana ko nelaɗo yamiri. Ganduɗa lekki ki ki rufanaka ƴiƴam, ki waɗanaka sadak, ki wanganaka, ki waɗanaka ko wiyete ko enen waɗaji hunde hulɗum, wiyede ki ittetake oɗo ñalawma, walla saɗa ittake ma giwra funnange, walla rewo, walla worgo, walla saɗa ittake ma ɗeɗo daaɗe kala ɗum, walla saɗa ittake ko wiyete ko ma cakkoɗa oɗo sadak, walla saɗa ittake ne oɗo ñalawma wata yatoon, walla oɗo saaha wata yatoon, walla jomum wima ɗo ittiki ɗo haade ma daɗɗude lekki ki ko ma cakkoɗa ko wujji, walla ko ɓawli, walla ko ranwi, walla jomum wima kiɗo lekki ki memetake oɗo ñalawma, walla oɗo ñalawma, walla kiɗo lekki ki memetake oɗo saaha, walla oɗo saaha. Donc lekki ɗon ɗo ganduɗa ki ala waɗa hay goto, ki ala ki waɗani exigé hay sadaka hay goto, kiɗon lekki hay dara ala e makki, kiɗon ko wiyete ko safrorade ko hunde daguine ba suuf ala hen. Donc ñaw foof mo jomiraɗo subahanahu wa taala o tellino omo waddi hen ko wiyete ko safrat ɗum. Donc sa yi oɗo ganduɗo leɗɗe o wima kiɗo e kiɗo sa jillodiri a fasni ɗum, walla kiɗo e kiɗo sa defdika ñamda ñami aɗa wawi safrorade hay dara ala hen. Soit so o haalani lekki ki an hoore ma jaɗa guittoyɗa lekki, walla so kanko ittama lekki o adda, walla komo jogui leɗɗe makko omo yeeya. Tanke ala ko jiiɗa waɗe majje tutu ko wona ganduɗa ko lundi e ɓuuran ko lundi e ko nelaɗo yamiri, ɗiɗon lekki ba sof ala makki neɗɗo wawi safrorade. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama, jurama, ñaganamal moƴƴere. An ujuma ne waɗi namde ɗiɗi, namdalma premier mbiɗa ko gorko fuuɗade, e namnal deuxiéme ngal mbiɗa wonde banggue hirsande ko wiyete ko ennam ɗum ɗo inde pour ɓinguel so jibinama, est ce que jawdi ɗiɗi walla jawdi gotiri. E namnal premier ngal taw banggue fuuɗade nde ko jiɗɗen wiide gorko fuuɗogol, so tawi ko wayno fuɗde sukunen, walla fuɗde ko wiyete ko waare munen, ɗum ɗon baselan, ɗum ɗon ko sunna, eyyi, walla noon tawi ko fuuɗade banggue ko wiyete ko ennam safara. Kono ko wona ɗum ɗon ko so teyde tan mbiɗa wela ko wiyete ko mbiɗa ñamto jomum ne fuuɗon nandin hoore mum e debbo e ndiɗon pudde ko wiyete ko yamiraka. Eyyi, ɗum noon neɗɗo sene fuuɗo gorko yata koye dow raison. Fuɗde sukundu mun haɗaka, fuɗde waare mun haɗaka, kono fuɗde koyɗe mun ga juuɗe mun ga ennam jomum ne ñamto honoon debbo ni, ɗum ɗon ko hunde harmude ko haɗande, saabu pudde jeeyi ɗum ko rewɓe, gorko nandinta hoore mum eko wiyete ko e debbo. Eyyi, donc mbiyani saɗa fuuɗo yataw ko ene wonde raison. Fuɗde hoore ma, sukundu ma, walla fuɗde waare ma, ɗum ɗon sunna ne yamiri, walla ala fuɗde koyɗe ma ko hen taw ko banggue safara, aɗa wonde peƴƴi, walla won gonduɗa wiyama sa fuuɗima ene safra ɗum, ɗum ɗon ene wawi sellude. Kono ko wona safara ko min tan teyi mbiɗa yonno mbiɗa ñanto no mbomri ni, ɗum ɗon l'islam ne haadi ɗum, saabu debbo gorko nandinta hoore mum e debbo. Bon, so no ɓenni banggue to mbiɗano wonde inde to enam, inde ko wiyete ko hirsande e suka so jibinama, ɗum ɗon ko ɗum sunna, ene wawi ko wiyete ko jomum inna ɗum ñande jibina goho nde, walla jeeɗiɗo, walla sappo ene, walla nogas e goho. Banggue noon ko wiyete en mbiɗa jawdi ɗi ni, ko saɗa jogui moyen aɗa wawti ɓiɗɗo gorko mbaɗana ɗum jawdi ɗiɗi, sa wawa ko wiyete ko bo ɓiɗɗo debbo kanum jawdi wotiri, ɗum ɗo ne ɓuuri yarude e tengtinde ɗum ko banggue ko wiyete ko safiyankoɓe e banggue ko wiyete ko hambaliyankoɓe. Wonde ko wiyete ko banggue ɓiɗɗo gorko ɓe kirsan ɗum jawdi ɗiɗi, ɓiɗɗo debbo mbaɗa ɗum ko wiyete ko jawdi gotiri, ɗum ɗon sunna ne yamiri ɗum, hadisaji ne gaari hen. Ɗum ɗo foof noon namni ko so tawi aɗa jogui moyen, saɗa jogui moyen, sa jibini ɓiɗɗo gorko hirsanmo jawdi ɗiɗi, so tawi ko ɓiɗɗo debbo kirsinama gotiri. Sa ala moyen, jomiraɗo subahanahu wa taala wimako, lewo wimako la yukallifullahu nafsan illa wusaha, haydara haydara ala ko fayi dow bani adama ko hattanani. Ɗum noon wata ya ko wiyete ko aɗa ñamlono ɗum, aɗa ñagono ɗum, ko wiyete ko enam batte hollum, batte anani wiyama wonde ɓiɗɗo gorko kirsante ko jawdi ɗiɗi. Sa ala moyen kirsita ko gotiri, hay gotiri ndi ne sa ala so ndamdi joguiɗa kirsita ko ndamdi, sa ala ko mbewa, sa ala ko guertoɗe, sa ala ko liɗɗi, sa ala ɗum haydara ni, hayso gosi a defat galle ma. Ɗum noon wata nan tan wiyama hunde so wiyama sunna firti ko wona obligatoire, ko saɗa jogui aɗa wawti mbaɗa. So tawi noon a ala ko wiyete ko diina ala foof ko fawi e dow ko farli e dow bani adama ko hattunani, ɗum noon wat ko mbawɗa, ɗum woni sa lilima ɗanoɗa. Eyyi, ɗum noon a salminama, a juurama, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama, a juurama, a ñaganama Allah moƴƴere. Namnal ma mbiɗa wonde ko wiide wonde e nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam taga koye annore Allah, mbiɗa wonde so tawi ɗum ɗon ko wiyete ko oɗon poti reftade hen, ko jiɗɗen wiide ɗum ɗon ɗum sellani. Eyyi, saabu ko wiyete ko nelaɗo wiyede o taga koye annore eɗen mooli Allah ngol ɗo konngol, ngol ɗo ngol itta koto suufiyankoɓe. Sa yeeyi to deftere mabɓe e ɓeno mbiton wonde Muhammadun ruhiyun mahdun awwalu mawjud aw jadahu llahu taala min hadratil ghaybi alladi huliqa minhu jamiul akwal. Wonde oɗo Muhammadu ko waɗi ko ruhiyanke e ɓandu yanke,
emi ruhiyanko adi hunde de pop tagere o taga ko e annor Allah te ko wiide ko kawnu o e yimbe be e malaikaaji e jinneji di fof taga e makko kanko. Dun do ko dum haala sufiyankobe dum sellani dum ala hadis dum ala ay qur'an nelaade men sallallahu alaihi wasallam ko basar yanke ko nidi yanke kanko nokkuji o wi qur'an Allah wi mo yowi ko qul innama ana basharum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wi yimbe be ka neddo ka basar yanke ka nidi yanke honon mabbe ni holko serduma e mabbe ano ko wahyun jippo e ma heddo to non ko tayi to bangi sufiyankobe kambe hagiga muhammadu mabbe kalato wana muhammadu rasulullah jibinaado makka leedi madino mo ganduda ko abdullahi woni bamu ganda ko aminata woni yummun kambe ko muhammadu goddo ba kalata mo bi odon ko gurdo mo mayata odon be bi ko annor yanko ko odon adi hunde fof tagede dun don eden be ko dum tinde daari sabu dum ala ko wete ko enam ruttorde dum ala ay qur'an dum ala hadith nelaado gurdam mum fof ala to wiyan wande kanko taga ko annor ala to wiyan kanko adi ko wete ko kawno yimbe jinneje malaikaaji fo tagede ala nelaado wiyan ko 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 wete ko bibbe adama nelaado ko jom yumma e jom baba ko e bibbe adama o jeya kono sufiyankobe muhammadu wi to mo be kalata almuno odon ko muhammadu nuri yanke o odon non ko kambe gandimo o hala ka qur'an o hala ka wete ko hadis anan hay sere mbima hay ta yilmo me defta yitadam donc odon muhammadu ko tindi e koyde e daari o woni dum non wiide wonde e nelaado mo tagede den sabu muno walla wiide nelaaɗo ganduɗa tagare annor Allah ngol ɗon konngol ko wiyete ko neɗɗo yo rento ngol saabu ala to nelaaɗo wiye mbi noon ala to are qur'an e nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam Allah wiima ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin min ilirano tana ko wiyete ko gonana yimɓe yurmede Allah wi nokku goɗɗo o ma arsalnaka illa kafatan linnas min nelanima sana e dow ko wiyete ko fewde e windere nde mum kono ala to Allah wi wonde tagima koye annor mum ala kangone nelaɗon to o wi en wonde sallallahu alayhi wa sallam wonde o taga koye annore Allah ɗum ɗon ko wiyete ko haalaji sufiyankoɓe ɗum noon min kanko jimmi widema gulɗon konngol ko wata jaɓa hay raftade e maggol eyi heddo noon koye raftaɓe maggol ɓe faman sa fal yumi man sa fal yakfur gumɓe e gongɗimi ɗum ɗon ɓe yo wodanɓe toon ɗum noon a salminama a juuram wassalam assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama a juurama ñaganamal moƴƴere an o joma namdi ɗiɗi hen mbiɗa wonde ko aɗa nana ene wiya ko wiyete ko simmen harmi e kadi kimmasi aussi e aɗa nana wonto nanta ene ñawna wonde kimmasi ne ene harmi ko jiɗɗen wiide ɗiɗo haalullaji foof ko wiyete ko ɗi ngala ko wiyete ko aya qur'an ɗi ngala hadis e wonde to cigarette haala walla to kimmasi haala e cigarette kam ni ko wiyete ko ɓuuri lollirde ko wiyete ko bangue harmuɗum ko bangue ɓeɗon suufiyankoɓe woni hollum tijanihankoɓe kamɓe saɗa nangga lawol mabɓe haagui ko wiyete ko simme kam ma joƴƴina bo simme kam preuve ene heeɓa dalil ene heeɓa simme ene ñawna ɗum ɗon kam haqiqa ko ɗum hunde ñawnore ɗum ɗon ni so tawi ko wiyete ko yimɓe jeeyi mbi ene karmin ɗum ɗum ɗon ene wawi nadde hoore saabu aya oya gonɗo suratu maida Allah wi ko ya ayuha alladina amanu innama alhamru wal maysir wal ansabu wal aslamu rijisum min amali cheitan fajtanibuhu laallakum tuflihuna Allah wiɗo enam ko yehe moɗon julɓe o wi ko sangara sangara e kala gueɗe goɗɗe ganduɗa toxique gueɗe toxique ɗe ganduɗa ene wawi ko wiyete ko ñawnude neɗɗo o reftin hen affaire juye hasard ene lotori ene gueɗe kewɗe o wiɗo do ko ɗum soɓe ko gueɗe seeɗane yen goɗɗito simme ene ñawna dalilu no woodi simme ene ñawna ɗum ɗon docteur foof kaali ɗum simme ene ñawna ko wiyete hollum heeñere neɗɗo kono amma kimmasi biyeteɗo kimmasi o dalilu mum ala preuve scientifique mum ala wonde kimmasi ne ñawna ɗum ɗon nante tan koto men to ɓe mbima jumbo ne ñawna jumbo ko nanggam nanggam ha woɓɓe ne mbima saɗiɗe hay tappude gaari ni ƴettu jimboji joyyi walla jimboji nanggam mbaɗa e ndiyam jarna jomum walla jawdi ko jimmi wiide yimɓe ɗum ɗo ko ɗum tinde daari preuve taw ko wiyete ko ala haqiqa ko wiyete ko preuve incontestable mo ganduɗa ene wiye jimbo kimmasi nen ne ñawna yimɓe ɗum ɗo ko haalullaji yimɓe sago noon ha yaade wiye ene harmina kimmasi ɗum noon yimɓe yo ndento jomiraɗo subahanahu wa taala awi ko wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada halalu wa hada haramun litaftaru ala llahi alkadiba inna alladina yaftaruna ala llahi alkadiba la yuflihuna hande ɗen jogui yimɓe dente nan ɗo jooɗi jeeɗe kewɗe mi won o jomo meɗen nanɗo ñande waajo o harmino kimmasi o kimmasi ne harmi joni noon e ganda harmi makko holto ruttin ɗum est ce que neɗɗon sellan ɗum tan fina ko wiyete ko harmina hunde walla hunde ganduɗa ko Allah harminno jomum fina wiyana dagna ɗum par ce que bani adama kala ko jiiɗa kala ko jiiɗa e aduna ene dagui ha ko harmin ɗum ari kala hunde ko jiiɗa woni ñamde mum woni e relation hakkunde yimɓe e yimɓe mum hunde foof ko jiiɗa adi ko dagade ha ko harmin ɗum ko ari adan hay ko wiyete ko neɗɗo ene sella namno ɗum ko wiyete ko hay resodiri e mo jiidi yumma e baaba neɗɗo ene resa ko wiyete ko enam haymo mo bamun walla mo yummun resodiri ɗum ɗo foof ko ma ayaji gaari karmini ɗum
sangara e bonde ene dagino yimbe jaranna ha mbiya del ha boy Allah wi be wonde sangara o do ko wete ko nafore mun e go wete go lor mun loro buri hewde nafore ha boy Allah addi ay goddo wi wonde so tay wadon juudo ko wete ko e taw kon yarbe sangara ko wete ko il faut njonyo don taw ko wete ko ha hakkilaji mo ngarta ya boy na Allah wadi interdit sangara o donc gede de pop de ngadi ko dagaade ya boy ay buran ari ko wete ko wala hadith ar harminade se nadi ma kimajen harmi mi andata jomun ittidum mi yanandum ay qur'an mi yanandum hadith te wiobe dum nyawnan ben preuve scientifique ala hande ko nyawni yimbe be ko majeure partie ko buri nyawndi yimbe hande ko gede yimbe de nyamade pop kade environnement mo yimbe ngure muno tabu kido turki otoje deedo ko wete ko gede bonde ganda ko particule fine en dalta e dido materiaji yimbe nyalla fofde dum te yimbe dillinta ko hande mo jida fo ala fo jawo 30 minutes ko ede mo jida fo ene jola te jomum wuri ko wete ko gede matière grasse ko en deedo nebameje bonde e maroji bondi jomum nyalla nyamde dum do jomum wajibu ko wete ko nyawat hanno yimbe jitti nyawuji fo kuccindo kimmaji kon non dum non bimam ni ko dum tinde daari preuve kimmaji nyawnu gol mun aranta o e mi gam do non baam wiidema wiidema kam kimmaji wonde na harmi ala to jimi dum cigarette on bimam ni to bangi suufi angobe woni surtout tijana gobe ran ko ben karmin sini cigarette e o sa yirlima aduna wona mazabuj goddi jera ko almami daro wutta cigarette mun ha gayna weddo kudol mun wufjo daro almo yimbe njula e dum nana salmnama juran wassalam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن نامنا البندر الدباق بانجي مورنو قل هندر نجيدان عدنوان نواي هاو دفاسم عجي مورنو لني نجيها بيدكو ويدكو مورنو تن نغتشا ها جيس منن تن بيدن هاي مورنو نغاندا كورا هاي جيس منن نغاندا سوانا تنجيتو منن جلتي على هنجيو تو بيدو كدين مورنو نغاندا جيتكو هاي نجيري عزني مبارا دي ياس منن دو يهو نامنا نويكو ديدو مورنو لفوف ستاوي كوري غرد قرآن كونجيدان ويد بانجي مورنو قل hala mun tawete ko simorne suratul ahzab to allabi tan wonde e o wi nalad men sallallahu alaihi wasallam ko ya ayyuhan nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhin min jalabibihin zalika adana an yu'rafna fala yu'zaina wa kana allahu ghafuran rahima allahu akbar o da ay allah subhanahu wa ta'ala o wi ya ayyuhan nabiy ehe ma annabi O yi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhin min jalabibihin o yi wi suddibe mabbe biya kadi bibbe ma rewbe e kala rewbe julbe be yo be njurtin ko wete ko en murnugal mabbe e mabbe donc yurtinde de debbo kanum ko hawra ko wete ko en bandumu fof ko awra ha heddi hollum yeso mungo e kadi ko wete ko kebe juude munde joni non murnugal haqiqa no wira neddo yo murno ko wete ko ha heddo hakke yeso ma ngo en ji non won nokkuji guddi sayi aduna ciotan joomunen e kiltir munen e ganda ko andube kadi wete ko fakotinbe jehi ton sayi ko wayno Afghanistan en ko wayno Chechnya en ko wayno Pakistan en jiarewbe ne murni ganda ha yeso ngo ko giriya tan walla ko ngiton tan heddi dun don dum yamiraka murno ngal wiya haqiqa ko wete ko ko murno yeso ma yalta kebe juude ma jalta so neddo fo yima anda anditma anda ko neddo wondo anda ko debbo wondo kono murnule de to en ji aduna hande bandiyagal yanti en jiya hay worbe jiya ko wede ko murno façon de do murne joomunen taw suwat ko wabbe boneji wata ganditede walla wobbe ne joomunen ko ngare nokkuji ko wede ko sen jidi wujjude don taw ni jogi murnude munen taw ko worbe tigi chakki lesto joomu ko wede ko nanga gede wujja wade les murngal mun hay so kameraaji jiime mun yiyete kon murni nen wujji kono joomu wawa yiitede ngal do murnugal hande aduno to jaada to buri hewde fo e ngal do ne ngal hada sabu hollum ngal hadira ko bangi wete ko ngal insécurité publique woni ko ngal bomare rendo sabu hollum so tawi neddo woni do enam o wadi ko boni o gayni o murtima makko do o jogarani yiitede hey du kadi no mbimi ni gorko ne wawi wadde ngal do murnal ala somo e der rewbe dum non ngal do murnugal seriya yamirani ngal murnugal biangal ngal ko yo yeso ma yaltu hakke juste yeso ma e kebe newe juude ma taw ko wete ko so neddo yima en andi dum do ko debbo wonde walla gorko wonde kono jettudi fo buuma e hormun sana ngito mun walla wada e giriya sa ngito mun jeetaaji ngal do murnugal ko wete ko nam won andube njari ngal to won ciosanuje e kiltiruuj njari ngal won partiji aduna kono ngal don l'islam wadan ngal exiger l'islam wi on debbo yo muru ko yo yeso mun gam yaltu so yama andi te ko neddo wondo e dum nana salama juran wa salam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اي مسيدا سلمنا جرا انا نامنا مامبيدا وندي كو هولكو تاغي كو ويتا كو ليدي دي اندي وادي بيتي بيتي ون هولوم دو دو وني افريك
Amerika woni bange Europe, Asia woni bange, Oceania woni bange, woni holko tagi leydi ndi waɗi taƴa taƴa ndiyam lombi hakkunde mum. Eyi, ko jiɗɗen wiide ɗum ɗo ko Allah subhanahu wa taala goto heroyi ɗum ɗo, saabu leydi ndi Allah subhanahu wa taala o wi wonde ko awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna, haala kantawe suratul anbiya'i. O wi ko eyemon onon ko wiyete ko heefereɓe mata on ganda ko wiyete ko asaman woni weeyongoɗo e leydi ndi ko hunde wootere wonno rendude ko Allah subhanahu wa taala kanko serdi ɗum. Te ko wiyete ko o waɗani kala hunde ganduɗa ko wuuri e dow leydi he ko waɗi wonki ko ndiyam ɗum taga e mun. O wi holko haaɗi ko wiyete ko ɓe gonɗinda. Donc leydi ndi e asaman o ko ɗum hunde wootere nde wonno. Joni noon Allah subhanahu wa taala kanko serni leydi ndi asaman o, te leydi ndi kadi nde o serni nde asaman o nde leydi ndi e ndiyam ɗam ko kanko waɗi ɗum e dow hen. Ɗum ɗo tawi to banggue scientifique en luure e théorieji ene mbayi hen no leydi nde wonno hollum hay yaqin goto ɓe galana ɗum, hay yaqin goto science alana ɗum ɗo. Saabu ko ardi foof sa yii oɗo baɗɗo théorie Big Bang, théorie makko en ɗefi abbade oɗo aya ɓuran, saabu oɗon wi kanum ko leydi ndi e asamano weeyango foof ko hunde wootere wonno, ko bul goto wonno. Bul o wuli o wuli o wuli o wuli ha ɓooyi o ɗeeri o ɗeeri o ƴeeri o ƴeeri o ƴeeri ha ɓooyi o fetti, asamano yalti hen, leydi ndi sari. O wi kulle noon e gueɗe foof angari ko hen jalti hen. Ɗum ɗon ko théorie to banggue won certain scientifique en. Joni noon sa yi ko wiyete ko continent aji ɗi no certiri ni, Amérique woni to, Europe woni ga, Asie woni to, Océanie woni ga en nam. Ɗum ɗon sa yi ko wiyete ko to banggue scientifique en théorie ji ne mbayi hen no leydi, te ko wiyete ko théorie ji lourɗi ne mbayino leydi. Sa yi oɗo Owen ene waɗi hen théorie en 1857, Snyder Pellegrini ene waɗi hen théorie en 1858, Fischer ne waɗi hen théorie en 1882, Pickering ene waɗi hen théorie en 1907, Baker aussi ne waɗi hen théorie en 1912. Et surtout Taylor oɗon kadi waɗi hen ko wiyete ko en nam théorie ɓurɗo yajde en 1910. Joni hol cakkitiɗo ko wiyete ko yaññude ɗum windi hen defte ko oɗo Allemagne najo biyeteɗo Alfred Wegener, oɗo sanki ko 1930. Oɗo waɗi deftere ende indira hol ɗum la dérive des continents. Woni hollum wonde leydi ndi to less mayri to, leydi ndi ende waɗi ko wiyete ko enam magma. Woni hollum jeyenge nen toon enge fatta, jeyenge nge noon nge fattirta ni saha saha fof woni toon nge ɓulata ha ɓurta nge eɓa leydi ndi. Eɓgol ngol noon processus mum ƴettata ko duuɓi million aji fuɗɗorto ko eɓaɗo seeɗa centimétre par centimétre, duuɓi sappowal duuɓi temedere fof centimétre yel yimɓe jawata yiide ɗum. Hande noon yiyama hay nder Afrique hoore mum, sa yi Afrique de l'Est ko wayno Éthiopie, a yi ko wayno Érythrée e Somalie, won fayi goto yiyama ɗon. Woni hollum pettol gotol yiyama ɗon leydi ndi endi fuɗɗo eɓade ɗon. Duuɓi sappo foof ko ndi eɓoto dira centimétre yawata yiyede. Scientifique en pop ene kawri ɗo e duuɓi temedere temeɗiɗi temettati ha duuɓi ujunere garoyoji. So aduna o bonani Afrique hoore mum koko feccoto maayo feeña hakkunde mum. Woni hollum eɓre ndeɗo wonde funnague ɗeɗon leyɗen mbimde eɓre nde nde yaran bangue. Ɗum ɗo fo noon ko théorie ji. Saabu sa ƴeewi hay oɗo Bilqis kalteɗo woni rende Saba, oɗo kawrunoɗo e Nabi Suleyman, e temps laamu makko ngu nokku mo laamino o ko parti e Éthiopie, parti e Érythrée, parti e Yémen. Ɗon hande foof nene eɓi ko wiyete ko ndiyam lombi hakkunde mum. Donc ɗum ɗo eɓogol mum ko Allah subhanahu wa taala goto andi ɗum. Te kadi no processus mum so fuɗɗima ko duuɓi duuɓi ujunnaji million aji. Hande en jii aduna o eɓre Amérique nene woodi bangue. Te Amérique hoore mum eɓre wotere nene fecci ɗum hollum canal de Panama oɗo. Sa yeehi omo fecci hakkunde Amérique du Nord e mbiyano hakkunde Amérique Centrale, Amérique du Sud. Afrique ɗo henam saari Afrique foof ko mulkuƴirde wootere, Océan Atlantique heedi ɗum ko wiyete ko bangue hirnangue, mer Méditerranée heedi ɗum ko wiyete ko bangue rewo, e Nil oɗo heedi ɗum ko wiyete ko bangue funnangue, e mer Rouge yanto e Océan Indien ha jippuyga yantiga Océan Atlantique. Europe kanum ne sa ƴeewi mer Méditerranée ne heedi ɗum Sud, mer Méditerranée ne heedi ɗum Sud, mer oɗo Océan Atlantique one heedi ɗum bangue ouest woni hirnangue, mer du Nord nen heedi ɗum ko wiyete ko bangue rewo,
ɗum ɗo pop sa ƴeewi no feccorini ko Allah subahanahu wa taala goto andi ɗum ɗo. Scientifique en ɓe ngala ko wiyete ko haqiqa yaqin holno leyɗel ɗeɗo ɗe eɓuri haɗe pecci. Ɓe ngala ɗum ko wiyete ko yaqin, ɓe jogodi ɗum ko théorie ji. Théorie noon woni holɗum miijoji. Ñoɗɗa miijoɗa mbiya ko ni fotata waade, ko ni fotata waade, taw ko wiyete ko dalil o noon arani. Sabu ha e ñallunge Allah subahanahu wa taala o tagi asamanu jeeɗiɗi e leyɗel jeeɗiɗi. Science ha joni yitan ha asman goto taw te leyɗel jeeɗiɗi mbiyaɗen sona ndiɗo gotiri ndi gonɗen dow mum ndi leyɗele goɗɗe ɗe ko wiyete ko jiyaka. Est ce que ko planète uji gonɗe e weeyoɗi? Est ce que ko laare leyɗele goɗɗe gonɗe less ndiɗo ndi gonɗen mum ndi? Science ha joni ko wiyete ko nam ala dalil walla ko wiyete ko réalité mo jogani hen. Ɗum noon ɗum ɗo ko jiɗɗen wiide koye ɗum gandal Allah subahanahu wa taala mo bani adama hay goto taw ko wiyete ko humpitaki ɗum. Jomiraɗo subahanahu wa taala wi ko inna fi khalqi samawati wal ardi wahtilafi leyli wan nahari la ayatin li ulil albab. O wi ko wiyete ko tagdemo leydi ndi e asaman oɗo e ko wiyete waylo waylodirde jamma e ñalawma ko ɗum kawisaji wonande ɓen joom haqqillaji en. Holɓen ko alladina yaskuruna allah qiyaman wa qudan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha badila subhanaka faqina azaban nar. Allahu akbar. O wi ɓen ɓe ganduɗa ko jangtotoɓe Allah ene dari walla ko wiyete ko enam ene jooɗi walla ko wiyete ko ene lelori bangue te ko wiyete ko ene ciftoro ko wiyete ko taggol asaman oɗo e ndiɗo leydi te jomum ene mbiya joomam a tagiran ɗum ɗo ko wiyete ko mere. Donc noon aduna oɗo scientifique en koɓe kalata weeye ko hay leydi men ndiɗo tantantan ɓe gaynani taw ko wiyete ko wadde découvrir ko woni e mayri. Amma noon ko mbiɗa wonde leydi ndi holko taarindi ko leydi ndi ko ndiyam taarindi. Saabu leydi ndi surface mo koɗɗen e dow mun o ko diwani ko wiyete 30% globe leydi ndi foof ko heddi ko foof ko ndiyam. Te ndiyam ɗam kadi no holko taari caggal mum ko galas. Galas o ala to haaɗi. Maaje ɗe ne waɗi jeecuji ɗi ganduɗa luggitgol mum ene anda to haaɗi. Sonduji ƴeewi gandi ɗum ɗo luggitgol mum ko métre uji ha saabu nanggam walla kilométre ha saabu nanggam. Nokkuji nana aduna e hay goto anda luggitgol ngol to haaɗi. Ewa ɗum ɗo foof kadi ko ɓuuri hawnade leydi ndi e ndiyam ɗam e ko woni mun ko foof e kaaƴe galas ɗeɗo ɗum ɗo foof ƴew soɓe gabbi dow to ɓe jiyata ɗum kadi koye weeyo ɗum woni. Ɗum ɗon noon woni ko ɗum kawis Allah. Bani Adama so wiine waɗa ɗum ɗo expliqué so woni ko bangue science mum, so woni koto bangue diina mum foof jomum ene haala ko weli ɗum. Saabu jomiraɗo wini wama utitum minal ilmi illa qalila. Ok ene gandal ko cetta. Bani Adama en mum so ndendi gandal mumen kadimen e yimɓe jinne e malaikaji gandal mumen so rendinama waade koɓe ganda ko kono mesalal so suwama e gueji ko ƴettata hen koni. Ɗum noon aduna oɗo science ajoni wiyete ko gaynano waddemo découvrir wona leydi ndi wona weeyo ngo. Eyyi ɗum noon a salminama a juurama wassalamu.